Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men hande. Nde ɗo windande non ari jangindema ko alkule pula tokose ɗe ko capan tati ɗiɗi alkulal woni ɗo. Mbidema non wutan ko alkule mawɗe e tokose. Mi hollima mawɗe ɗe hande, ɓeɗe holluma tokose ɗe. Tawde Allah wallima a andi mawɗe ɗe, kanji fof poti nandi hay batte sertani. Ko ha tan mbawa teskade alkulal mangal no windirte e no alkulal tokosal windirte. Ɗum tan woni serundal ngal. Ganda tan alkule pular haaɗi ko capan tati alkulal ari ardi. Ɗeɗon won tokose ɗe. Joni noon bange men nano ƴettu dow paya les. Ko a woni ɗon, les mum ko e, les mum ko i, les mum ko o, les mum ko u. Wadde a faami joyi jalti ko ɗe mbiyete alkulel laɓɗe daɓɓe. Sa ɓeydi hen gotal gotal non mbawa fodde. Ɗiɗi a ko a, ɗiɗi e ko e, ɗiɗi i ko i, ɗiɗi o ko o, ɗiɗi u ko u. Joni non ngal ɗo alluwal ala ko woni hen so wona alkule tokose ɗe. Joni non ɗo bange men nano adi ɗon ko a tokoso, ko ɗon coggata paya bange ñaamo. Adi ko a tokoso, ba tokoso, ɓa tokoso, ca tokoso, da tokoso, ɗa tokoso. Garna to bange eɗo, ɗo no cogga paya bange men ñaamo. E tokoso, fa tokoso, ga tokoso, ha tokoso. Jippoles ɗo i o woni ɗo, ummo ɗon paya bange ñaamo. I tokoso, ja tokoso, ka tokoso, la tokoso, ma tokoso, na tokoso, ña tokoso, ŋa tokoso. Jippoles ɗo o woni ɗo, ummo ɗon paya bange ma ñaamo. Keɓa o mawɗo, joɗa o tokoso, pa tokoso, ra tokoso, sa tokoso, ta tokoso. Jippoles ɗo u o woni ɗo, ummo ɗon paya bange ma ñaamo. Ɗon keɓɗa ko u tokoso, wa tokoso, ya tokoso, ƴa tokoso, mba tokoso, nda tokoso, nga tokoso, nja tokoso. Ɗo non koƴo mbawal e ɓa luural. Ɓe hen mbi waɗɗon koƴo mbawal, ɓe hen mbi waɗɗon ɓa. An kam jangu tan mbawa mbasa jeeyede e lurdoɓe. Jangu tan mbawa ko gandal. Sa yi koƴo mbawal ganda, sa yi ɓa ganda. Alluwal ma nan ɗon, alkul daɓɓe nani. Jangen gotol ɓaren. A tokoso, ba tokoso, ɓa tokoso, ca tokoso, da tokoso, ɗa tokoso. Jippoles e tokoso, fa tokoso, ga tokoso, ha tokoso. Jippoles i tokoso, ja tokoso, ka tokoso, la tokoso, ma tokoso, na tokoso, ña tokoso, ŋa tokoso. Jippoles o tokoso, pa tokoso, ra tokoso, sa tokoso, ta tokoso. Jippoles u tokoso, wa tokoso, ya tokoso, ƴa tokoso,
mba tokoso nda tokoso nga tokoso nja tokoso koƴo mbawal walla ɗa. So rendi keɓen alkule 31 alkulal ko jangate Pulaar ko ni foti. Mi hollima mawɗe e tokoso. Hankadi a wonti gando. Hankadi a wonti gando ko jangate hewde ɗo haaɗi. Hanka heddo haqqille ma jaajƴo jaɓɓoɗe jangade ande ɗe wawaɗe mbawaɗe windude noon. Jangde ko windu jangu aɗa winda aɗa janga ko jangude nde addatama wawde jangude windude nde addatama wawde windude windu jangu so tawi aɗa ɗonki yaade ƴewata ko bawɗo ngal ɗakkoɗa sara makko omo holluma ngal ha jiita ngal ganda ngal paama ngal a dañani mon walluma noddu en e 00221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp men o ngara caggere saggere ma a saggay ko ɗum jinmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Alluwol mon nanɗon ƴette mbañoroɗe jangon ɗigga ko musidɗo mon guiɗo mon almudo mon nder e boowal Yaya Ly Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.